Jabal Sam Malik koye région mo Tambacounda département Bakel commune Gao. Jabal Sam Malik wuro joñingu tali goudron fodde 3 km. Jabal lombi koye hakkunde kaaƴe. Jabal ko wuro daraningu ɓesguji mumen ene jeeya e goƴaji Jabal Sam Malik laabi guittoji ɓe e jokka. Jabal ɗo lombi ɗo koye kaaƴe bangeji kala. Caɗele lawol ngol kay so min jiiɗi walle lawol ngol feewa min dañi ɗo min jaari ndungu e ceeɗu fof kono so wawi ndungu emin dañi caɗele no feewi ha wona seeɗa. Onon sakon seedeji gati gartoɗo ke lawol e dewɗo ɗo jii lawol ngol no wayi ko caɗele mawɗe mawɗe mo goni ɗo banggal transport. Bon ɓe puɗɗima waɗandami raran ko ɓoyani ko mais raran o yettaki won nokku nenen ko cangol wonen cangol noon foti waɗene ko pont walla mbaɗa descente au moins mais ala ko waɗa hen ko caɗele mawɗe so tawi toɓi so woni ceeɗo kam waɗe masal ha ɗum mbawɗa ɓennirde. Jabal jooki koye hakkude kaaƴe lawol amen ɓurgol wawde yaltude ko lawol gotol woni hakkude Jabal e Samba Yiɗe woɗɗani hedde kiloji 4 kono ene tampini men saabu cangol gotol nanɗo hitande foof so ndungu ari hakkude cangol ngol yettade wuuro ko caɗele ɗeɗo duuɓi ni wonko waɗa hen seeɗa kono hande ene ngakki saabu somin jokima ɗo ndungu ceeɗu aɗa meɗen mbawi wadde débrouillé min jaa kono awa ndungu kam ko yatako tan hay ceeɗu o kadi won auto ji mbawa nadde ɗo auto ji tokosi ene gummo ɗo gara ɓappiɗi ɗi donka ɓennude auto ji mawɗi kadi ɓuuri jogade dolɗi so gari ɗon donka ɓennude donc caɗele mawɗe. Minen ɗo Jabal he minen ɓuuri wonde caɗele amen ni ko laabi ɗi hande eɗen keewi caɗele tentimma laabi ɗi kay so ndungu ari min jiiɗa hay goto hoore mum Moussa Saka ñawa min galano min jaltiri miɗen jigui cangol gotol manda ne garta nde sa yi ɗum cangol ngol ko yahatako laabi ɗi kadi wonno ko wayno ko waalo demboto ndiyam miɗen jigui hen caɗele no feewi wonani seeɗa ndemeji ɗe damboto ndemeji ɗe daroto e laabi he calɗi ɗi foof ne laabi miɗen jiiɗi wallede laabi min ngala laabi kay ɗum kay mbiɗen ñaagui ballal mum no feewi no heɓirri foof saabu minen rewɓe miɗen tampe e nder hen. min mbaɗanoma rang kono rang o yettaki hay sinno o yettima omo manki fewde nomin jiɗiri ni mo manki hen no fewi sanne otoji ne jaaha motoji enen jaaha sarataji enen jaaha somin dañi ko nande ñawɗo somin jiiɗi yaltude ɗum e lawol he ko saret saabu oto hankkandi wawa ɓennude ɗon walla motoji amen bambaɓe nowoɓe ha to wiyete tali to ene metti no fewi par ce que min ɗen ɗo hande lawol amen ɗen ɗo fuɗɗa woni rang oɗo en fuɗɗama e jokkitata hay joni motoji sen jaa ko less ndewata ɓe mbawa rewde dow par ce que lawol ngol wona moƴƴuɗo sa rewi hen saɗa tabiti rewde hen tan kono ma ne wawi wonde ɓe puɗɗi rek mais ɓe jokkitani yaha gara Jabal newaki kadi ko hunde musde par ce que to normalement to ganduɗa hay 5 minutes a fotani wonde ɗum gona hen hakke 1 heure de temps aɗa ɗum ɗon newaki ko ganduɗa hoorema fonno wonde ko 5 minutes par ce que waɗɗani noon kiloji 3 woni ɗo kono noon cawol ngol ene boni ha Allah bonni ɗum lawol ngol ene boni ha Allah bonni ɗum mais min jiyata pewno min nanata pewno te kadi wona ɓe jiyani min mbammi ko majjikinade par ce que hunde ganduɗa so élection yonti walla son keeɓi haaju oɗon gara ha ɗon jiyon walla oɗon gara oɗon mbaɗa demerde ha ɓennon hen jiyon mais so élection yawti mbayno kono yejjiɓe ni te minen on potani yejjiddami minen koye leydi min jeeya koye Sénégal min jeeya oɗon poti yimɓe poti wattude amen hakkille Sénégal wona hodde Dakar tan walla hodde Tamba tan walla hodde nokku goɗɗo Sénégal ko partout poti wattude yimɓe hakkillaji wona ɓe jiyani ɗo e ɗo mbemi ɗum tan ko weltidade yimɓe ɓe. Jabal Sam Malik ko wuro ɓoyngo fodde pittali ujunere e temedde jeetati ina fina e maggo kono tan Jabal Sam Malik ina mankira nokkuji cafrirɗi walla ni woodani kala dafaɗo won rafiji e Jabal Sam Malik ma Allah ɓilono jomum ɗo fayi. Min jogui ɗo ko poste de santé hay ɗum ɗon ko sukaɓe France ɓiɓɓe leydi amen darini ɗum mahani amen ɗum koye amen pour amen mbawa safrade hen
kono laamu kam hay hunde wala ko inni wawa waɗande amen hen to banggue toon saforuji ɗi fof ko juuɗe amen mbaɗi ɗum case santé noon mo ganduɗa waɗa ko bien équipé gati moyen ala ko ganduɗa population waɗino hoore mum eko état foti wadde wona goto so état yanno mami keɓɗo moyen ji ngaji nen hen mais comme que population dole ngala gueɗe kewɗe hen ne manque case santé he kono kam ay mbaɗi hen débrouillé tan kono wona certaine maladie sa heeɓi fof ko jaaha Bakel walla jaaha Gaw alhamdulillah rabbil alamin amin jogui ɗo case santé omo hiɓɓitimi omo nafi min kono so tawi kadi o ɓuuri ɗo ene moƴƴi gati wonko heɓto min jogo Allah sago mamin jaaha mamin jalta min jaaha ɗo ha Bakel walla min jaaha ɗo ha Gaw walla min jaaha ɗo ha Tamba walla min jaaha ɗo ha Mboursogi noon so min keeɓi kay ko ɓeydare makko min jiiɗi case santé mo ganduɗa ma ko yimɓe tan ndendi hawde feere ala ballowo ala min ndendi min daari nomin mbaɗiri case santé nomin mbaɗiri hen demerde mais hay ɗum mbiɗa wawi widema yahani par ce que ko yimɓe mbaɗi jiiɗa ko laamu waɗi ko minen tan ndendi mbaɗi ɗum matériel ala ko safrirte ala hay batte ala e makko neɗɗo noon sa wonto jettoɗa tan sa yettima ɓalal an ndin a sisi min cestan min pewji ɗum mais case santé woni ɗo wona poste de santé wona hôpital moƴƴo ene ala ɗo wona no jiɗirɗa fof keeɓa par ce que holno rafima heɓirtuma comme gagnande ɓurtude ko ma ɓenna walla debbo reedu mo sellani ko ma ɓenna a heɓata ɗo enam safrade ɗo par ce que ma jaaha comme Bakel en walla jaaha comme Gabou en ma jaaha ɗen guure minen kay ɗo so wona case santé wonande sa gagnima gagnande nde waɗani garaw aɗa wawi kono holno gagnirtoɗa ne waɗi garaw ko ma ɓenna case santé safrata ko gueɗe tan tokose hen goɗɗum noon momin jogui ɗo ko karallo ene jogui gandal tan wadde hen yimɓe amen heblaɓe jeeyaɓe ɗo e wuuro he so jomum caɗele mbaɗani heɓtoɗo kono so tawi Allah waɗi ronkanama ene ɓennine ko caɗele mawɗe saabu neɗɗo no wona ɗo hen goɗɗum ronka yaade e oto ronka yaade e moto ko ma waɗe saret kadi so yitima ko ma yimɓe cuuta bamɗi cuuta saretaji ha ɓenna aɗa andi ɗum ko caɗele diwta ɗon mbiɗen jogui cafro mais kam mom somi keeɓi ko ɓuuri ɗum kam mom ene moƴƴi e yamen minen mais kam vraiment kam neɗɗo dañi ko yettu Allah quoi alhamdulillah gati ñawɗo ɓuuri moƴƴir ko safra ɗon mais wona waɗa déplacé ɗo ha Bakel walla ɗo ha Gaw kadi sa ƴeewi kadi transport kadi wona noon en kalino haala nane haala lawol mo ala lawol noon on sa wiɗo ɗo ittuɗo malade aɗa nawa ɗum ha Bakel ɗum ko caɗele mawɗe bon ene wawi sa perde gurdam mum e lawol ɗum ko caɗele mawɗe mais bon alhamdulillah rabbil alamin dal gurdam aade ina hatojini e cellal duumingal jalluɓi cellal ko laaɓal jogii laaɓal ko ndiyam moƴƴam kewɗam keɓotoɗam e mbiɗen jogui caɗele ndiyam holɗen caɗele boyli kam ne ɗo kono aɗa andi boyli kam sa woni métre uji temedere walla métre uji capanɗe jeegom walla capanɗe jeeɗiɗi nde mbawa hebde cafu mum ene muusi andi yimɓeɓe ne cafortini ene muusi ya wiya yarno hen beey ma yarno hen baali ma yarno hen guertol ma yarno fof ƴooga kadi gartira e hoore ma walla aɗa wuppira hen ɗum ne waɗinamen caɗele saabu hene ni joni somin keeɓino miɗen jiiɗi wallede komi barase en walla beeli en mbaɗi minen komin yimɓe ladde min goni ko village wa minen jiiɗi wallede ɗum somin ballama ɗum taw jawdi amen tuguno hen walla aɗa waɗa jardin ngaji ma tomin gonto so tawi min keɓano min ndemiri ɗo mbawi joɗade ɗo sah kono noon comme ko ala ndemirɗa ala liggorɗa fof ko jaaha hewɓe nan no jiɗɗi remde mais mbaɗa tan ko débrouillé ko mbirmami nani woydu kam aɗa andi woydu so wiyama yo ros jardin ɗum ko wonata jardin mawɗo eyyi ndiyam ɗam noon min jogui caɗele mum no fewi kala balloɗo noon emin jaaɓi wollegal gotal nan ɗo ni pour heɓa ndiyam kono probléme ko leegal lesngal rek heɓat ndiyam wona leegal goɗɗe ɗo ko caɗele pour ndiyam ko boyli noon min ƴogirta to banggue toon minen jogui ɗo ni satu hay satu o ko ɗanniyankoɓe wuuro amen wonande jaaɓal ko kamɓe daari mbaɗi financé halis mabɓe ɓe mbaɗi oɗon ɗamno ndiyam kono to banggue kam to laamu waɗi ɗeɗon gueɗe min jeyani koye boyli min ƴogata forage min mbaɗi mais aɗa andi so wona comme yimɓe tan mbaɗa kolo ni mbaɗa forage ɗum ɗon wonta forage pour ɗum tagui hande adda ndiyam janggo addata ndiyam hande ƴoogue fammi janggo ƴoogetake aɗa ɗum ɗon wona ndiyam boyli kadi ne goɗɗi addoye ndiyam ɗam ko caɗele mawɗe saɗa addoye ndiyam ha kebbina londe rek ko caɗele ko normalement londe ko ƴoogi ɗum timmata hay minute mais saɗa ƴooga ɗo londe wotere aɗa wawi wadde hen 1 heure de temps tawɗa wadde londe wotere ha laala kay ko lootiɗa walla ko sukaɓe ba looti walla ko jawdi ma yeeri rien ala ɗo hay batte kala kaɗa waɗa hen
dunkuɗo ko looti kam waddi hen air ene wadde hen on beele ma newon ɗum yarnude jawdi walla wadde certaine activité a heɓata ene muusi ala ɗo hay batte ko boyli tan min jogui ɗum min ƴoga ɗum kam ko minen gasani ko amen hay ɗum boyli ɗo goɗɗi wuuro ngo ma kaɓɓa sarta jaa gaddoya ndiyam pour mbawa hutorade ɗum ndiyam ɗon magui fewnitade eyyi gaɗa alhamdulillah jomi gonɗo joni ko ƴowgol ma kaɓɓa saret waɗa e bidoŋaji sartaji amen fof keeli bamɗo men fof tampi min ngala robiŋaji moƴƴi robiŋaji 2 métres tan min jogui ɗum ɗo gati somin ballama ɗon no moƴƴi min keeɓa ndiyam no min jiiɗiri taw sa yiiɗi ƴogde ƴoga sa yiiɗi lotade lotoɗa tawa a leftota ko yaade boyli en haɓɓude sartaji en fof tawa tampintama ɗum kam ko tampere amen hannde eyyi somin keeɓi kay ɗam ndiyam walle ndiyam ha heewa amen jiiɗi eyyi ɗum kadi en jeeya caɗele amen koye wallede ndiyam eyyi alhamdulillah kadi komin remoɓe koye leƴƴi koye jeeri min goni andi jeeri ne yoori ala heɓato jeeri hay batte yimɓe ɗon jiiɗi gollude ngala no golliri keeɓa ndiyam mbaɗa guese mbaɗa sardiŋaji nde no golliri eyyi ɗum ɗo foof somin keeɓi walla ene moƴƴi ene wayno ene jeeya wuuro adi ko heɓde forage uji kono ko forage pompe manuel wonno ɗum ɓooyino caggal muɗum watta sato kono ene manki saabu dognata ɗum ko courant ala ɗo min jogui ko central solaire ara 2 heures de temps 3 heures de temps yahaju mum hen waɗa raccordé robiŋaji ɗi ndiyam ɗam e jeygue ɗum noon joni min ngala jeygue yongo ha woni hokka min ndiyam ɗum tagui min duttoto koye ndiyam ɗam laaɓani par ce que ko boyli kadi won château baɗnoɗo ɗo ko ɓoyɗo mais château o natti wadde fonctionné à 100% yimɓe jiɗiri ni kadi galleji kewɗi ɗen ɗo keɓata nde woni galleji tan certain galleji keɓata ɓe keɓata mais mum heeɓoɓe noon ballodira ɓe keɓata ɓe galle mo ala gallam ala gara gallam ɓe ballodira kono kam hay ɗum wona 24 heures sur 24 des fois ko 2 heures temps dans la journée keɓata des fois sa journée ko mbasa heɓde donc te obligé jaaha e boyli he ƴogoyde boyli yimɓe gandi boyli wona hunde lamde eyyi hande aduna to yarata to ɓuranno yimɓe to neɗɗo woni fo heeɓa ndiyam taw hay sa ada nder tawrade a wisti robin walla wisti thies aɗa wawi heɓde ndiyam kono minen min jettaki ɗon ha hande sa yiiɗi mbiya ha joni minen koye année 60 min jarate min jejjita no fewi banggal ndiyam banggal ndema yimɓe ne jiiɗi remde mais mbawa remde sa ala ndiyam a wawi remde eyyi so woni ndemirta ko boyli aɗa asa boyli aɗa sooda pompe aɗa waɗa hen ɗum ndiyam ɗam manque kam no jiiɗirɗani so tawi hectare uji kewɗi poɗɗa remde sa remi hectare goɗɗo mbawata haade ɗum noon ko caɗele mawɗi eyyi banggal rafiji kadi aussi woɗɗata ɗon to ndiyam ala kam rafi watta ɗo kadi ko tuunde rafi wondi eyyi ɗum noon kadi emin ñaagui hen ballal no fewi eyyi wonande association ngaji bon volonté ji walla laamu kala mbawɗo addude min jiiɗi wuro walla diwan ɓamtorto koye golle duumiɗe gondude e gandal e kala fan addata ɗum ko jogade nokkuji janguirɗi ko alɗa e fitina yaaha ngara e ŋakkere jangguinoɓe ɓurana ɗe ene wayno ene jiitino e koye mon kadi duuɓi ɓenniɗo ɗo joni woni joni hakke duuɓi 3 ene kam ɗo laamu ngu wallitanno min kadi min naate daraji he laamu ngu wallitanno min duuɓi ɓennuɗe ɗi eyyi ha joni kadi amen e majji ha joni kadi ko haala majji haalete ha joni haala majji ne haale eyyi pour yiɗde wallude duuɗe ɗe no guurdi duuɗe ɗe no ɓamtude ɗum non ballira sukaɓe ha jangga taw tampere ala eyyi ɗum kadi laamu ngu hande ene haala ɗum minen ko amen naate ɗen pelle min jom miɗe naati hen eyyi mi windi hen ko amma école aji ɗi noon garlam no famtino mi andi kam école kam ɗo to lycée kam ala ɗo eɓe jangga ɗon jomum janggi ha yeeti woodi yetti e nokku nawe école aji keddiɗi min ngala to wiyete lycée min ngala collège minen jogui noon école aji tokosi moɓe mbiyata élémentaire ɗi en heewi noon sukaɓe amen janggoɓe ɗo wonande hay sino min jiiɗi hebde ɗum to banggue toon minen pour min keeɓa ɗum ko caɗele kadi sukaɓe men jaltan jaaha guure goɗɗe so jalti ko nande ɗo to wiyete Bemma ko ɗon ɓe jahata ɓe janggoya collège soɓe janggoyi toon ko motoji nawataɓe toon ɓe ngala toon jaatikeɓe soɓe paari janggude kadi ko motoji gartirta ɗenon ko ɗum ɗon kadi minen jogui ɗeɗon caɗele to banggue école aji ɗum sa yi ha sukaɓe ma jettoyima collège ala sago homa jaaha soɓe jeehi ko wayno Bemma en ko noon caɗele ne hen seeɗa holo woni caɗele ɗe sa yi ko probléme jaatigueɓe enen mbiɗen jogui hen caɗele e caɗele kadi sa wi ɓiɗɗo heɓani jaatigui holno luwas ala wonande toɓe kokki amen Bemma ɗo luwas ala ɗon walla guitta ɗon jaaha comme Bakel en
caɗele mum kadi ne heewi probléme jaatigueɓe e probléme kadi luwasere hoore mum ene waɗa men hen caɗele so woni juuɗe ma keeɗani caggal ma a alano min mbaɗirɗa ɗum to kadi sa janggani il faut jangguina ɓiye an sa janggani il faut jangguina ɓiye hande jamanu hande o sa janggani tan ala ko gonɗa minen kam hande guita amen foof perti koye jangde mbiɗen jiiɗi wallude sukaɓe amen ɗe jangde kono min keɓani nomin balliriɓe probléme école uji ɗi ene keewi probléme holno jangguirta sa jippini ɓiye anda no woori anda no welti anda weltaki kadi min ngala tan mbiɗen jogui probléme caɗele tan jangde nde dal minen jiiɗi wallede hen no feewi police uji ɗi hay lycée ji ɗi hande fof mbiɗen jogui hen hay jaatigueɓe fof caɗele mum ne hen o 6 classe min jogui kono saɗa yaaha collége so tawi a paasi aɗa ɓenno collége il faut jaaha nden min jahanno ko Gabou walla Bakel caggal muɗum zone amen o wiyete ko zone Bemma waɗi polarisé ko guuri 7 walla 8 waɗa ɗon kono min jogui caɗele jaatigueɓe hande sukaɓe amen ɓen lepti par ce que dawat jippoɗa garta ha wuuro ɗo gottoɗa duttoɗa aɗa ɗum ko caɗele mawɗe wonande min hande to banggue école aji ɗi par ce que min jogui tan ko école aji to gosi min ngala école aji mawɗi ɗum kam ko fitina mawɗo walla mbiya caɗele mawɗe wonande banggal jangde mbino comme exemple parfait eyyi ɗo mbawɗa jangguɗo tan ko préscolaire et élémentaire o mbawɗa jangguɗo eyyi wonande bon CI jusqu'à CM2 à partir de CM2 nde keɓɗa entrée en 6e nde mbiyata jangguɗo so tawi ka jiɗɗo continde fof jalta jaabal hay ɗum kadi ko haala woni ɗon waɗinde jinnaɓe nen hen so tawi suka debbo ɗam mbawiri joomum yaltata so woni goto kam ne waɗe acceya no wonande debbo kam ne woni caɗele no feewi kadi sa elti kadi ko galleji goɗɗi jahata ko gurdam goɗɗam towoyta ɗum ne kadi ko fitina mawɗo wonande minen élevage ɓe minen kam alhamdulillah min ndewi hen muusi mais min mbaɗino min belli ha min jetti min jetti mais waɗi ɓe ganduɗa keɓani yetta ɗon gati sa elti kadi aussi kadi namdi ko moyen yaato jinnama wadde ɗum accompagné to gonɗa to so tawi kadi jinnaɗo ɗum ala moyen sa ittu ɓimo ɗo kadi jettinɗa ɗum nawa ɗum wuuro wonko ɗum ko caɗele mawɗe hewɓe nen hen ɗo hen janggueji mum boniri kala ɗo aade wuuri ina handi e humpitade joljole kabaruji windere e julyultodiral aduna karalleje kese ina jojji e hebde kuura timmuɗo wonanma henorde ngam andude no wurda kuura yonani ɗo hay lawol gotol par ce que kuura ala ɗo woni ɗo ko central solaire o noon o ponoje ɗe timmani kadi so ari hande o arta janggo walla so ari hande même pas o wonata ko 4 heures temps walla 5 heures temps o yeehi haaju makko ha janggo e mum kadi kuura ɓuuri wawde hutorede ko jamma sa daari minen jamma min keɓata kuura ko ñalawma tan seeɗa o arata 11 heures no wiite nangue nden muta par ce que o nangue joguimo o yaaha so yeehi kadi koma janggo e mum mbaala e niɓɓere sukama mbaala e niɓɓere a suusa yaade ɗoyɗa batte niɓɓere par ce que kuura ala kuura so ala ko niɓɓere addoto wonde so niɓɓere woni ɗon sécurité wonta ɗon est ce que a faami kadi so kuura ala a wawa hutorade téléphone ma a wawa humpitade ko woni e télé a wawa humpitade ko woni e réseau sociaux min mbayi tan ko wonɓe ganduɗa hoore ma aduna goɗɗo voilà min gonani aduna yimɓe o foof goni o nde ɓe gaari ko minen jodde mabɓe galle jowuro ɓe namdi min e musidɗam goɗɗo ɓe mbi min koɓe gaddata ko ma yon taw min namdimaɓe namde kewɗe wiide wuuro ngo mawni wiide central ene wawi jogade wuuro ngo ko sohli ko wawon ɓe mbi min ala oɗo central minen ɓe jamirta yomin naate wuuro ngo goto foof ko yiiɗi ko doole ɗe ɓe ɓeta ɗum mbaɗo hen télévision mbaɗo hen radio mbaɗo pasirgal mbaɗo frigo yomin naate wuuro ngo foof min mbaɗa witto min binda soɓe gandi doole wuuro ngo no poti kamɓe maɓe gadduɗo gueɗe tati ɗe holɗum maɓe gaddu groupe maɓe gaddu panoji maɓe gaddu olivier en kala hen ko ɗuma marsani ɗum to marsini kono ɗum foof ene wayno wonano kala komin kalduno e maɓɓe koɓe mbino doole ne gadde ɗo ɗe woni certaine guuron tokoson ni dokkama doole ɓurɗe wuuro amen ngo hokkako saabu nden wonno ko bemme minen guidotono hebde min natiri hen ko yakare mawde koɓe mbi ko foof so woni ene wawi ɓennude kono caggal muɗum ɓe mbaylitori ɓe gaddi tan ko panoji ɓooli ɓe gaddani koɓe mbino ko groupe ala olivier en ala ko ɗum ɗo wawa jogade wuuro ganduɗa ne jogui 1800 et quelques personnes kuura ala ɗo temedde won ɗo kuura garowo hande jooɗo balliɗi arani kuura ara hande jooɗo ɗo e 10 heures 9 heures taw yeehi ko janggo oɗo saa janggo artoyta an ɗum kuura mum timmani kuura timmuɗo kam ala ɗo en eyyi somin keeɓi kuura moƴƴo ko ɗum min jiiɗi
courant moƴƴo somin keɓi ɗum min jiiɗi inde courant min jogui ɗo kono wona courant kadi solaire mo ganduɗa ko central solaire waɗa ɗo mais central o waɗani fonctionnel à 100%. ko central mo ganduɗa so ari e journée he maximum ko 5 heures temps waɗat walla sa journée pour ɗum mbasa hebde won jeeyi guila wiyata nden en keɓani courant eyyi ɗum ko caɗele mawɗe wonɗo sa yiiɗi charge téléphone heɓata sa yiiɗi yebde télé ko caɗele kewɗe koɓe dal mi wawi limde courant hamede gandi il faut ne gandi ko fayo mum eyyi so woni aɗa jogui matériel électronique wayno frigo ji a wawa huɓɓude déjà minen komi waɗɓe sans limité matériel électronique a wawa hutora ɗum e jaabal saɗa jogui frigo min kaɓma huɓɓude saɗa jogui climatiseur amin kaɓma huɓɓude gati central ala ɗeɗon doole min jiɗi tan wadde makko demerde ɗum charge téléphone ngaji e darde téléji ɗum wonani amen e central he hay ɗum a heɓata waɗanma ni 8 heures temps par jour maximum 4 heures walla 5 heures taw no yi haaji makko e nder 24 heures ɗum tan keɓata hen solaire o hay sondel ɓuuri ɗum mo wawi arde joni joni o kuppa solaire mo wawa nawde frigo hay télé o wawa nawde o wawa nawde frigo o wawa nawde télé o wawa nawde ventilo ko chargir portable ma tan ɗum kam wona courant minen kam caɗele courant miɗen gondi ɗum min luuki ɗum jamma min luuki ɗum ñalawma minen kam min ngala courant minen noon min goyti ko central oɗo yo ummo ɗo minen koyamen ɓe gaddana min courant moƴƴo ko wawi wonde hamin mbawa tinde hen koyamen to banggue laamu min gadda laamu waɗini amin gueɗɗoji ɗum ɓuuri yiyandam tan kam min keeɓa waɗnede branchement continu courant konde comme ko amin moins de 3 km goudron ɗum ɓuuri moƴƴude amen wona oɗo central ɓuuri moƴƴude amen mbaɗe courant direct tan branchement Sénélec eyyi minen ko ɗum ɓuuri moƴƴude amen kadi central o arani ko guure tokos jabal o jii jabal ma wuro tokos ko wuuro mawgo on ɗo hande o min poti diwde hokkede central o jiiɗo ɗum ɗo adana guure tokos wona jabal kala mo waɗi fodde mum ina hani rokke haqqe mum ko Allah renata kono rende ngel mum ina waɗɗi en kono ko laamu hettina e ordade ɓiɓɓe leydi moni kala ha haqqille mum yeeda ɗum woni ɗo min kiisi kam jaɓaɗe kam kiisani ñande fof nawtama neɗɗo nawnama kaari nawnama ɗa kaari nawnama ɗa hay min mbiɗa jeeya e nawnaɓe ɓe eyyi nayi mi jeehi hande mi tan hay wote e jiiɗa moɓɓen ɗon mbayi leydi nayi mum fof jeehi eyyi ko ni kam min mbayi ɗo kala jawdi minen jogui ɗum eyyi kono jawdi ndi waɗaka sécurité minen wuuramen ngo waɗaka sécurité to banggue laamu kam hay sinno minen nanat tan e inde yimɓe ne kala laamu ni woodi kono laamu kippani amen minen min ganda ni laamu yettima diwan amen ga wonande Diabel Sammadiki laawol gootol ɓe ngari ɗo rawane joddade amen wiide min kamɓe ɓe garat ko wallude yimɓe ɓe kono noon koɓe garat ɗo ko yaato tampintamin min mbi tampintamin minen kay min jiiɗi ko sécurité wono ɗo e diwan he sécurité ara e amen jooji fof ne ƴeewa nomin goori kono guila nden kam ɓe gartani ɗo ko ɓuuri hewde hen ko ma fitina waɗa tan noddaɓe hay sa noddiɓe ni fitina waɗi ni aɗa wawi noddude ɓe jooɗo mbasa arde walla nde ɓe garoyto hankkadi ne gueɗe ɗe cofti enen miɗen manquira ɗum to no fewi no fewi banggal sécurité kam ko minen mbaɗi organisé nder amen e wadde sécurité ko amen te ɗum wona hunde wonde normal citoyen ala droit de sécurité hoore mum ko laamu foti waɗ jogade sécurité maɗa mais comme ko a yiyani laamu mom ma wat débrouillé no mbaɗirɗa sécurité hoore maɗa so Allah min kam yiidemi laamu tan dari ɗo taw ala ko kiwi e nder Diabel mi meeɗa teska ɗum kam mi meeɗa teska so woni kewi noon aɓe wawi yiideɓe ɗo mais so ala ko kewi a yiitaɓe ɗo ala yamen fof leltoɗo jamma ɗano so wona salatu yoni min jalta jurnoɗa tawa jawdi ma hisi walla hisani hay so jamma ari aɗa nani dille a suusa yaltude saabu ñande fof Allah wooda nawɓe garata ɓe gadda auto ji mabɓe ɓe dondo jawɗele amen ɓe dondo ɓe nawa sa yalti ne mbawi waɗe ma ni ballon minen min guiyan ɗo gendarme en wona jamma wona ñolom minen hay arde ni daaramin to minen kisi min meeɗa yiideɓe sécurité min ngala ɗum par ce que ɗo foof sa daari wona gaaɓu minen koye commune gaaɓu min jeeya kan ala ɗo gendarme ala ɗo ɓe goni ko ha Bakel te ko Bakel to tan ɓe kaɗat ɓe jippata ko ga ɓe daara minen komin goni e dow mum des fois jan gulle mbaɗa ɗo par ce que hakkude Sira e gaaɓu ñanden woɗɗani amen hay batte o won Samba Boyji darima toon e lawol palli yimɓe tetti bagsuji mumen foof kippi ɗumen gone fiide ɗumen lorde ɗumen nam nawi bagsuji mum foof ko joguino kalis en portable en foof nawi noɓe noddano yahata ɓe gara taw ɓe jettima to jahanno ko altino oye ɓen nodɗo kadi ɗum ɓoya ni ko mbiyammi ɗo kadi won falanoɓe kadi hedde lawol to ɓen kadi ko yimɓe tan paali ɗumenam tetti bagsuji mumen foof jeehi nawi sécurité ala ɓe garta darde ɓe sa noddiɓe kadi no yahata ɓe gara tawata koko boni voilà sécurité kam ko zéro hay guykaji jawdi ɗi jamma ñalawma ne woodi jawdi ara ɗo wujje
yimɓe jahani jiiloyo so kalni gendarmerie wonde jawdi nawama joni joni min ɗeneja meɗen jiiloyo hay goto arata waɗa intervention ne walla yimɓeɓe par ce que sécurité o ne moƴƴi jojo foof ɓe tourno saraji ɗi ɓe kulɓini yimɓeɓe saabu miɗen goytoɓe hannde guyka jawdi ka ko jamma e ñalawma. Jabal Sammalik ko wuro diine hormingo koddigal rengo ganni e aadaji. Ngawlaagu ko waalare timmude e nder Jabal. Windere TV tawtoronoma hirde ɗaha Samba suka gawlo lobbo laaɓɗo labaɗo laaɓtuɗo jomi yiyande woɗɗude pamɗo law. Dande Ngawlaagu wona tan yimde e amde e askinde e kalasal e wiide gadde e hinde amen. Ene foti wonde ɓoolel caktowel jaltinowel caɗele koddaɗe kono kadi Ngawlaagu gonga e gonga ina waali e Jabal Sammalik. Mawɗo leydi o alhamdulillah en ñaagi Allah rokkumo jaam ngati so leydi mawɗo leydi dañani jaam yimɓe dañata jaam emin ñaagui Allah yo Allah ko leydi jaam e kisal e deejere e kawral emin ñaagui ɗum Allah kankone kadi so tawi kanko lamɗo leydi o watta hakkille ko halfinako ɓiɓɓe leydi ndi cuɓimo o watta hakkille ko halfinako o yurmo ɗumen o moƴƴana ɗumen Allah yurmo moƴƴanamo hey so yurmima ko halfinako ma ala kan Allah moƴƴama ene cohli wattede hakkille e kala saaha ene cohli wattede hakkille kala saaha e kala ndenka e kala kadi koɗanɗe men galleji men fof watte hakkille ndeyno gurdam moƴƴam taw leftaki lorlaño lorloyani. Jabal kam ɓiɓɓe Jabal kala ko woni wiyete devoir mabɓe e fate laamu ɓe mbaɗi ha temmi itti noon ko droit ji ɗi poti hebde ɗum ɓe manquira sa ini mbiyani ala ko keɓɗa sa droit mais so woni wuuro formomo Jabal guila indépendance ha joni Jabal ala courant continu guila indépendance ha joni Jabal ala ndiyam continu guila indépendance ha joni Jabal so wiyama sa heeɓi entrant 6e il faut jalta Jabal mbawa jongode aɗa andi Jabal ne daɗa ha heewi kadi Jabal ala ko heeɓe laamu hay batte men keɓani toon emin noon ñaagui ha joni ballal laamu siftor yimɓe walla autorité ji ciftor yimɓe walla sa bon volonté ji sene goori ciftor yimɓe eyyi kadi banggal lawol ngal aussi lawol kadi emin jogui caɗele mumen ciftorama no banggal laabi ɗi puɗɗama kono jokkita koye bal yimɓe jokkita. Minen wiite Jabal Sammalik minen noddi era koye Sénégal min jeeya koye Sénégal miɗen goota kala ko ari nder Sénégal kadi miɗen tine hen miɗen poti kadi so woni minen koɓe ɓiɓɓe Sénégal naaɓe miɗen jooɗi e nder Sénégal miɗen poti tinede min ngala courant min ngala ndiyam min ngala kadi comme renoɓe amen gardoɓe amen hayso min lelima min ɗanotako miɗen geeri président commune de Gabo département Bakel o ne wallirta amen saabu minen min ɗanata ko jamma min ɗanata ko ñalowma sa faggima nawe sa faggaki ɓeyda wonde miskina minen noon miɗen jiiɗi wallede yooɓe jeccito amen komin Sénégal naaɓe ko ɗum geerima to banggal ndiyam to banggal sécurité e banggal courant e banggal laabi miɗen geeri président Diomaye Faye to wallata amen ɗum kamɓe éliji lillahi wa rasulu yo mbatta amen hakkille no fewi minen koye Sénégal min jeeya minen koye leydi min jeeya voilà addam wiide koye Sénégal min jeeya sa daari kamɓe to mbaɗi considéré to courant nen toon ha timmi ndiyam nen toon ha timmi laabi nen toon ha timmi mais minen ga village courant ala ga ha timmi ndiyam ala ga ha timmi laabi ngala ga ha timmi min mbaɗaka considéré te ɗum fotani wonde e mbaɗi foti wattude amen hakkille ɓe mbaɗa men considéré ɓe ganda minen kadi koye ɓesgu he min jeeya koye leydi he min jeeya ɓe gara ɓe ballitira e amen wona soɓe cohli amen tan ɓe gara ɓe ƴetta koɓe cohli ko soɓe paari ɓe jaa hajuji mabɓe ɓe beddo amen gal ɗum ɗon vraiment mbiɗa lance appel yoɓe batte hakkille amen ɓe batte amen hakkille no fewi no fewi no fewi ɓe ganda minen kadi ko hen min jeeya voilà ko ɗum ɗon tan jimmi wadde lancé appel yoɓe batte amen hakkille yo Allah waɗan en jaam. wallede e banggue cellal jawdi ndi ene ŋakkira foof no fewi saabu hande leyɗele keddiɗe ɗe produit ji mabɓe ɓuuri hewde ɗo e produit leydi Sénégal ndi yimɓeɓe hande codata ko leɗɗe gummiɗe Mauritanie walla leɗɗe gummiɗe Mali wona pour wonde mi cafro kono hande ronkama yo jawdi ndi sellu kadi yimɓeɓe wona heblaɓe dow hen kala keɓɗo jawdi mum tan finan dokka ɗum poɗɗi subaka pinga ɗum
kikiɗe dokka ɗum poɗɗe pinga ɗum janggo fabi janggo pinga ɓe cukkata mataw ko reggodir ɗum mbiɗa ñaagui bandiraɓe yo mbattu haqqillaji ƴeewa hunde nde mbaɗa ɗum limité